Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, awa, lan ndaarde ɗo, waɗooɓe lande ɓen. Lan nelanoo ɗo taw lando mi adora ngal ɗon, Ustaazi, chaque fois mi yejjitay yottingol ngal. Woɓɓe goo wo wondema, wo moodi maɓɓe no mari sonnaaɓe, wo ko ɓe ɗiɗo kamɓe. Wo jooni non, moodi maɓɓe feewaa moƴƴa. Wo jooni ko kamɓe ko ɓe muññotoo kon, siina maɓɓe alaa waawde muññaade ɗum, haray chaque fois ka si moodi maɓɓe siina maɓɓe no ukkondiri. Jooni non kamɓe tigi ɓe rekonii si haray moodi maɓɓe tigi tigi on jaɓataa ɓadaade ko janngetee ton, haray kadi no yiɗi yewtidugol e sonnaaɓe janamɓe, suga ɗin piiji, hara jokkaa ko ɗumanni panndi, hara non duuɓi ɗin fuɗɗitoori mawɓe, hara heɓii ɓiɓɓe mawnuɓe. Ko jooni non si kan moodi maɓɓe, siina maɓɓe ukkondiroyi ton, on ɗon inni yo ɓe yaltu, si ɓe yaltii, ɓe ara ka makko ɗon, ɓe haɓɓa non, ɓe waalay ɗon jooni. Fanni kamɓe oya ɓe haɓi, hara ɓe inna wo ɓay naa ɓe waalay ka yaasi, ko bee ɓe ara ɓe waala ɗon. Wo jooni non, est-ce que himo haani accude ɓe ara ɓe waala ɗon, hara naa tuuru maɓɓe? Kaa si ɓe arii, ko honɗum o duwaa waɗude? Mi anndaa si faamike. Faamike non. Ngal ɗo non ko sattungal ni. Ah, ko ni ɓe neliri men de. Wallahu aalam. Ɗo ko dammugal ijtihaadi mo woni waɗde ɗo. Yeru ko mi faami kon e mas'ala on. Haray ko adii kon taw, haray gorko mawɗo on ko woni e waɗde kon, hinaa ko Alla yiɗi, hinaa ko o yarlii taw. Haray no tawa e yimɓe tato ɓe heɓoyta urngol aljanna ɓen, ko ɓe innetee ko malikun kazzabun, lanɗo fenoowo. Goɗɗo si laamike leydi fow, tawi fop ko e juuɗe makko woni, o sokay mo o faalaa, o accitay mo o faalaa, tawi on non kadi ko fenaande kadi woni golle mo, oɗo tigi tigi on heɓoyta aljanna. No tawa e muɗum kadi wo mudminu khamrin, neɗɗo duumiiɗo e yarugol beere, on non kadi heɓoyta kadi. No tawa e mum kadi shaykhun zani, goɗɗo woni nayeejo tawa golle makko hannde kadi ko jeeno. Ɓee ɗoo tato, wallahu aalam. Haray non ko innugol jooni sokangol baaba fayɓe muɗum suudu, haray hino satti moƴƴa non. Haray innde nden, innde sonnaajo on hino bonira sabu ɗum ɗo. Himo yaltini moodi makko ka suudu, ben fayɓe makko. Kono hawnaaki si tawii jooni hara faandunde sonnaajo ɓe ɓen fow maɓɓe, ko fii ndaarugol si tawii gorko on o waaway feewugol. Hara ko sanctionnugol mo nde wootere, maa nde laabi ɗiɗi, hara ko e hoore haldi fotti maɓɓe, ko ɗum woni anniyee on, hawnaaki no gasa hara ella alaa e muɗum. Kono si tawii jooni kamɓe ɗiɗo ɓe fotta, ɓe faamondira, si tawii gorko on memminoyii to problème on, o dogay hara no woodi oɗa wernay mo, si on ɗon wernii mo jooni haray o accirtaa problème on sabu ɗum. Si tawii ɓe waawi haldugol fotta net, jooni waɗen ɗum ɗo ñande wootere maa laabiiji ɗiɗi, ndaaren si tawii ɓee ɗum ɗo wonay sabu ko accini ɓe. Hawnaaki si tawii ko ɗum ɗon, ɗen peesinira no wiyetee qiyaas kon jooni, gorko hino inni si tawii debbo makko on ɓe faamondiraali, yo waajo mo. So waajaaki, so waajike marsaari, haray tigi de himo waawi piide mo hara naa piggal tampinayngal. Si ɗum ɗon fof ɗumannaaki, mo waawi mo taƴaade ka mbalndi. Si tawii hara ko debbo moƴƴo jooni, moodi makko taƴike mo e mbalndi, hawnaaki ka battini e makko jooni, o rutto e ko moodi makko haɗi mo kon. Si tawii hara kamɓe kadi ko ɓe waɗiri ɗum ɗon, ko ɓe sokiri suudu ndun, ko fii yaggingol gorko on, fii yo accu, haray ella alaa e muɗum, haray ko ɓiɓɓa dambugal fii needi. Jooni non, si tawii o anndii hara siinaa makko ko yaltinirɓe to, haray ko fii ɗum ɗo, haray kan kadi wata o jaɓu wirnugol nden ñande moodibbo makko on. O inni, "Ha, googo on taw hinaa tuuru mo. Ɗiɗi ɗon ko o yaltiniri on ton ko goonga, min kay mi tawotaa ɗum ɗon." Si wonaa ɗum jooni, hawre nden wonay hakkunde makko e moodi makko, wona hakkunde makko e siinaa makko. Wona siinaa makko hino etaade fii no oya feewira, kono hara kanko debbo on, haray mo wernude oya, o wallitaaki mo. Ko ɗum noon si min ni haray ka laɓɓingol moƴƴa, haray yo ɓe faamondir, nde goɗɗo e maɓɓe waɗa o, haray ɓe faamondiri nde ñande. Hara noon na ɓe juutin kadi, hara waɗugol ngol fof haray ko fii sanctionnugol mo. Torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ittu ɓernde gorko on e kala ko wiyetee jeenooji e bonɗi, e kala kadi tawata wonɓe e miijaade sifa ɗin bakkaatuuji ɗon, ɓe alaa e mum ɓen, yo Allah on tabintin ɓe laawol ngol. Wallahu a'lam. Ah, naam, Oustaz. On njaaraama albarka. Jooni mi udditande hikki ɗon ɗo. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko 3743. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aleykum salam wa rahmatullahi. Oustaz no jenti on ɗon. Awa. On njaaraama de, Oustaz en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min nani yewtere nden. E jam? Eyi, alhamdulillahi. Min nani yewtere nden, Allah wallu men haaji torgol, Allah waɗan on joddi aljanna. Yo Allah newna on hara kay, ko non waɗoyta sifa nde ɗe yewtere ɗo ko aroyta si Allah jaɓi. Allah newnu tawna, mi torike ma Allah. Amin, amin. Haray miɗo mari ɗo question ko yowondiri e jentagol ngol innde Allah. No gasa noon hara haalanaama, kono ɓay mi retardu naatugol. Haray ni jentagol innde Allah, par exemple, si a finii ni jemma, si ɗa faanda, si tawii noon hara o ŋacci hakke de, hara a laaɓa, hara ɗa yiide e moodi ma, a lootaaki taw. Naam. Tawi on tigi no waawi haalde innde Allah. Janto. Ko ngal dewal ɗo ko wata on tigi waaway ngal waɗude hay so tawi o wonda e laaɓal. Hay so tawi sonnaajo on no wiirɗen noon ko wonɗo e fiilaade, ma hara himo jibini o laaɓaari, ma o wonda e salligi hino sellana mo ka o janto. Haray no woodi du'aawuji spécial ka Husnil Muslim, si goɗɗo finii jemma, du'aaji ɗi o haani janngugol. Wano o aaya ka lannitooɗe suratu Ala Imrana, "Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab," haa ka hewtoy ɗon, "Inna Allaha la yukhliful miyad." Sifa wano waɗin ɗo. Ma si finii jemma jooni, "Inna subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah." Ma ɗum, "Inna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir." Ma sifa wano waɗi ɗo. Ɓen si goɗɗo finii innde jemma, o waylitike jooni, haray jooni o immike, o jantike innde Allah. Si tawi newanike mo, o sallikike, o juuli, ko sotorike ɗon hawnaaki ka Allah subhanahu wa ta'ala on jaabirani mo ko o tori kon. Haray fii ko yiidi e moodi makko kon, ɗum ɗon haɗataa mo jantagol ngol innde Allah, inchallah. Wallahu a'lam. On jaaraama, albarka, Allah waɗ julde aljanna. Amin, amin, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 2720. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. Alaa toon, awa, Usayno jenti on ɗo lanndal gootal nani. Yimɓe ɓe no ɗuuɗi. Ustaz, Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, onon e nene Hajja en ɗum fof on jaaraama batte yewtere nde, yo Allah waɗan on joddi aljanna, waɗa men menen kadi nanuɓe jaɓi huutori. Haray min lanndal am ngal koko yowondiri e fii ka juulugol ɗo. Haray mi nani woɓɓe no maaka, kono mi anndaa si tawi koko winndi wondema si on tigi gayni juulude farilla on, naa yo juulu ɗon direct sunna on, maa so gayni juulde sunna on, naa yo juulu ɗon direct farilla on. Haray ko ɗum noon faalaa yo laɓɓinanan yande. Si faamike. Haray wallahu a'lam, yeru ko on tigi humpiti ko si goɗɗo salmini waqtu farilla on, a salmini mo tun, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Ko ɓuri e laɓeere ɗon, ko a janto innde Allah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," laabi tati. "Inna Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu dina wa law karihal kafirun. La ilaha illa Allah wa la na'budu." Sifa ɗin duwaaji ɗon hiɗi ɗuuɗi moƴƴa non, on tigi waɗa subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Timminira ɗum ɗon, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir." Si tawi a gayni ɗum ɗon, si tawi hara ko subaka, waɗa ayatal kursi nde wootere, qul huwa Allahu laabi tati, qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati, qul a'udhu bi rabbin nasi laabi tati. Si tawi ko fana e alansara e geeƴe, ɗin ɗon fof waɗa qul huwa Allahu nde wootere, qul a'udhu bi rabbil falaq nde wootere, qul a'udhu bi rabbin nasi nde wootere, ayatal kursi on nde wootere. Si tawi noon ko futuro on, haray ko tati watta, qul huwa Allahu on, e qul a'udhu bi rabbil falaq, e qul a'udhu bi rabbin nas on, tati. Si a gayni ɗi ɗo, si tawi hara ko subaka, haray naafiilo alaa ɓaawo a salminde subaka haa tuma nde naange ngen fuɗi. Si tawi ko fana, a gayni ɗum ɗo, immoɗaa watta darɗe ɗiɗi naafiilo. Si tawi ko alansara, naafiilo alaa ɓaawo alansara salmineede. Si tawi ko futuro, immoɗaa adda darɗe ɗiɗi. Si tawi ko geeƴe kadi, immoɗaa adda darɗe ɗiɗi. Haray ko ɗum ɗo woni ko on tigi humpiti e muɗum kon, ko ɗum ɗo woni ko jicci kon. Ko ɓaawo alansara on tun woni naafataake so a salmini e ɓaawo subaka on. Amma noon so a Jooni haray ko ɗum, si on tigi salmini jooni haray yo waɗ tun zikr ɗo, yo kontinde juulugol wano sunna. Haa gayna, après noon si tawi noon waɗa naafila ngon, haray ko ɗum ɗon ɓuri e laɓeede. Awa, on jaaraama, Allah waɗ njotti aljanna. Amiina, assalamu aleykum. Naam, Oustaz, woɓɓe kadi no lanndii ɗo wo wondema kamɓe, mi sikki ko miñiraawo maɓɓe wono no wondi e debbo portoojo, ɓe wondi ɓe jibindini ɗiɗo. Naam. Ko jooni noon debbo on inni ko yo jombu mo e condition mo faalaa silmude, kono condition on ko e gorko o jombu mo taho si o silma. Ɗum noon ɓe wondi haa ɓe jibindini ɗiɗo. Ɓe heɓidi ɓiɓɓe ɗiɗo. Wo kono debbo on inni no, so jombiimo tun o silmay. Wo, est-ce que har debbo no landaade si ɗum ɗon no waawi dagaade, kaa ko honno? Inneeɓe ɗon ko piiji ɗiɗi woni ko sertuɗi. Silmugol ngol no feere, jommindirgol ngol no feere. Wata o silmiri jooni, wata o waɗu condition naatugol mo ka l'islam ko si tawi ɓe jommindiray. Haray ɗon ko woni o faalaaka perdugol gorko on hannde kadi. Inni mo so yiɗi l'islam on, yo naata ko l'islam haa gasa. So naati ka l'islam, on say noon ɓe ndaaroya yeeso toon si gasoya ɓe jommindirde ma so tawi ɓe gasoyta jommindirgol. Wallahu alam. Naam. Na udditande ɗo, hikkiɓe ɗo. Naam, ɓe numéro mum sakkitori 4812. Salamu aleykum wa rahmatullah. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Njaaraama, na laato ɓe nguure? Iɓe jam, alhamdulillahi, Usaynu jentiɗo. Ok, assalamu aleykum, Oustaz Sey. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laato? Alhamdulillah, ɓe nguurden fof no e jam? Alhamdulillah, yettude Allah, alhamdulillah. Ok. Min haray question on ko lanndagol, miɗo mari jiwo, mi wonaa ɗo neede, mo wona duuɓi 14 ka suudu an. Naam. Si tawi woni hara miɗo waawi yiigol ɓanndu makko. Ko addaaɗo ne'egol ka mooɗon? Mo mi addi ka an fii ne'ugol. Hara wonde hara o diggaaki ma ɗum, haray mo ɓorni tawa wonde manna o ɓornaaki wano conci Islam on tigi tigi. Ko ɓiɗɗo ɓeyngu mon? O, e. Haray ɗo waawataa sellugol. Ko ɓiɗɗo o honno singira o ɓeyngu an? Voilà. Mi sikki tun dewgal no waawa gasugol hakkundeeji mooɗon ka? Ko ɓiɗɗo singa ɓeyngu an. Ah, voilà. Ɗon on jooni haray haanaa kay yon ɓanndu makko ndun haray tigi tigi on ko ɓuri e labeede ko. On anndi l'islam on no inni hay so tawi jooni ko fayɓe mon, si tawi ɓe heɓi duuɓi 10 yo ɓe senndindire ka mbalndiiji. Naam. Haray ɗon ko ɓuri labeede kon ɓanndu makko ndun hay so yiyaari ndun ɗon non. Ko woɗɗitagol ngol ko non ɓuri e labeede. Seytaane ko tiiɗɗo doole telen ɗen baŋŋeeje ɗon. Ok, naam. Tawi kadi hara jooni ko mo dewgal gasata hakkundeeji mooɗon. Imma mu'aqqatan, aw hara ko mu'aqqatan, haray ko accugol ngol non, haray yaari ko non ɓuri labeede. Naam. Inchallah, wallahu alam. Ok, on jaaraama boy, torki Allah, yo Allah yoɓir aljanna. Amin, e fof men. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam, mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. E ɗo mi udditan ɓee ɗo haray, e sagataaɓe ɓen ka laawol kisal, ɓe inni ɓay wona numéro France on sanji e numéro Hollande on. Possibilité no woodi kadi heɗagol bayana on hara ka laptop. Haray ɗon faalaaɓe kadi e waɗude heɗaade ka laptop ji wo ɓen ɗon kadi no waawi haray contactude ɓe, inchallah. E ɓe wallitoo, ɓe pindinana ɓe ko honno ɓe naatirta hara ka laptop ɓe naatiri, inchallah. E kadi faalaaɓe defte, e defte wonaaɗe janngeede ɗen ka radio ɗo, wona ɗuma. Honno, e deftere Al-Mubadil Mufidati nden, kañum manna e deftere Qa'idatu Nuraniya, on wonaade janngeede ɗen ka groupe to, kañum ma e nde deftere nde Usa Abdallah woni jannude nden, e Matinu Diini on, haray ɗen ɗon defte kadi sagataaɓe ɓen no jogiiɗe ɗon, haray hatonjinɗo e majje o kadi, haray min jonno e numéro ji ɗin si en gaynii ɗo, inchallah. Shukran, barakallahu fik. Har ɗe ɗaɓɓaama moƴƴa. Awa, jooni mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Naam, Usayna jenti on ɗon. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara min lamar ɗon lanndal ɗon. Naam. O fii jantagol innde Allah ni, si tawi hara on tigiri wano menen sonnaaɓe ɓen, hara men tiggaaki ni, ma men waɗa huunde ko hoore amen, ma hara meɗen ɓorni dolo koye raɓɓitugol ni, kono hara ka suudu ɗon kadi meɗen waawi jantagol innde Allah, kaa ko fof hara men ƴetta conci timmuɗi ma men tiggo haa moƴƴa. Inchallah, ɗon kadi ɗo waawi jantaade innde Allah, hay so tawi ko koye ɗo waɗɗon ka nder suudu ɗon wonaa ella. Naam. On anndi goɗɗo hino janto innde Allah, haray so tawi jooni goɗɗo himo yottaade e ɓeyngu makko maa moodi makko. Mi sikki ɗon haray conci waɗaaka ɗon. Ɗum no haani mo jantagol ɗon innde Allah, innugol bismillahi, Allahumma jannibna sheytan wa jannibi sheytan ma razaqtana. Ɗum noon ko jantagol innde Allah, haray jantagol innde Allah nden haray innaa ko bee wonti wonda e laaɓal ngal, maa hara no ƴetti conci timmuɗi, inchallah. Wallahu alam. Awa, on jaaraama, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Amin. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam tullahi. A jaaraama, Ustaz, naalaa toon? Ah, Dire, naalaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, o hewti e jam? Alhamdulillah, yedde Allah, on tigi hewti e jam. Onon gaa ko ɓeynguure fof no e jam? Machallah, fof no e jam, Allah jaɓu. Taw o winndaama naatooɓe janna, menen kam newnanam, inchallah. Amina, yo Allahu newinan kala mo yahaari yawɓe ɓen ka newnaɓe no ɓe ruttora kadi. Amina ya rabbal alamin. Ala toon. Eyi, miɗo waawi hiwrondirde ɗon e Hajji Omar Yero en. Naam? Hajji Omar Yero en, ɗon faanno salminde. Sara ɓe yalti. Allo, assalamu aleykum. Nene Aissata, mi yaltaali. Aɗa jaawike on ɗo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon Nene Dia? Eyi, alhamdulillahi. On nolle toon, ɓe ngure nden fof no e jam? Ah, meɗen e jam, machallah. Yo Allah yoɓ waɗa joddi aljanna. Allahumma amina ya rabbi. Allah waɗan on ka mballake mum moƴƴa, inchallah. Minen kadi newinana men la prochainement noon, hara minen kadi mi waawi waɗde ɗum ɗo, inchallah. Ɓay mudditani en ɗatal ngal. Inchallah, yo Allah newinan en en fof. Mi torki Allah, yo Allah waɗan en golleeji men ɗin fof khalisatan li wajhihil karim. Allahumma amin. Barakallahu fiik. Amin, amin. Wa iyyaki ya ukhti. Shukran. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Moussa, ɓee ɗo kadi wo hiɓe gollude nokku goo e kee ko, e ɗuma, honno ko yummiraaɓe danketee ɗon wono hiɓe weldudunoo ɗo e goɗɗo haa wo on ɗon non no maayi. Wo ɓe inni non ko janngo woni mooɓondiral hiwrondiral ngal. Wo est-ce que himo waawi yahude o, ka famille ɗon o hiwrondira e maɓɓe? Haray, wallahu aalam, haray karamokooɓe ɓen ɗon hiɓe yahi nokkeeli ɗiɗi. Indi jooni si tawi, masalan jooni, innugol mo de condoléances ka wondigal ngal, haray karamokooɓe goo haray hino jaɓi, kono ɓay naafi o du'anoyto mo. Yawgol yi'a jooni si tawi ko mo gollidaynoo on ko neene makko woni ko maayi, maa ko baabe makko woni ko maayi, maa ɓiɗɗo makko, maa moodi makko, maa ɓeyngu makko. Karamokooɓe goo haray no jaɓi innugol mo yo muñño. Fii honɗun non ko domaine humanitaire on wondigal ngal. Kono o du'antaako oya, ɓay oya hara hinaa mo julɗo. Ɓe karamokooɓe goo ɓe inni si tawi non hara mooɓondiraama, waɗaama fii cérémonie no ɓe waɗirta non, yawgol participa ɗun ɗon. Karamokooɓe goo ɓe inni ɗun ɗon haray waawataa sellugol few. Fii honɗun ko wallitagol e hoore ko tawata hinaa ko Allah yiɗi yarli. Ko Allah inni, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa", wallindiree e hoore dewal e kulol Allah. "Wala ta'awanu alal ismi wal udwan", kala ko addata bakkaatu. Si tawii non hara ko kanko pet yahata, maa so fotti ka golle, maa déplace ɗaa yahoyaa tawoyaa mo, innaa mo yo muñño, sabu kanko mo wonɗaa e gollidude on hollugol mo jikku moƴƴo. Ɗum woni karamokooɓe haray jaɓuɓe ɗum ɗon. Amma wo si tawii ka fottetee ɗon, foppo hara piiji buy hino adda orchestre ji no organisa haa moƴƴi, o haray kanko julɗo yo woɗɗito sifa ɗum ɗon. Haray ko ni mi humpitori lanndal ngal, wallahu aalam. Yalla udditande hikki ɓen ɗon am. Naam, ɓe maaketeeɓe Ousmane Kula. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, Sayno jentino. Oustaz, on jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, yeddi Allah, na toon, ɓe ngoy fof no e jam? Alhamdulillah. Min ko lanndol ɗe, ko mi faala lanndaade ɗo, yowondiraali e haala kan ko yewtaa ɗo ni. Ko fii ɗum, ko goɗɗo ni mi lannda mo fii suumaye on, fii yoɓitagol ngol suumaye on. Naam. Ko on tigi rowano waawaano hoorude. Jooni noon, gila o jibini boo makko on waɗi lebbi ɗiɗi. Nii nii, lebbi ɗiɗi e ko seeɗa tun manki e fawi e hoore mum. Jooni noon, o faala noon lanndaade fii yoɓitugol ngol, parce que o inni wo ɓayri suumaye no lutti lebbi ɗiɗi. O waawataa wo hoorude mo ronki, wo waawoyta hoorude dal. Jooni noon o faala waccude haa so suumay lanni, a waawa sumaati noon. So suumay lannoyi, o yoɓita noon hara time on kadi raɓɓiɗi seeɗa, futuro hara juuta moƴƴa. Ko honɗum hanno o hoora? No hari mo so, honno hari ko sowiiɗo. Noon. Jooni noon ila suumayee on feƴƴi, ko honɗum haɗi o yoɓita kadi? Ii, ko ɗum ɗo noon min ni gila o jibini noon boobo makko on waɗi lebbi ɗiɗi. Ala, jooni noon anndi lebbi ɗiɗi haray ɗon o laaɓi. Ii, hara o laaɓi jooni, o fuɗɗike juulude, gila o fuɗɗi waɗi Jooni noon ɗo, ɗo noon ko honɗum haɗi o hoora ɗo jooni, ɗo e suumayee on arde. Ɓay mo luttiri ɗo lebbi ɗiɗi, mo waawi yoɓtude ɗo gayna, ɗo e suumayee on. Ko fii ko tan on juuti kon. Kaa ɗo hara jooni ko fii ko woni e muyninde kon. Kaa ko fii o ronku. No, wo ko fii o ronku. Inne mo yo essayu taw o ndaara. Yo hooru ñalla. Sinaa ɗum o tonoyta hara so o hoori ɗo jooni walla ndu lewru ɗo fof a lanna. Suumayee on kadi ara, wo waawata, wo yana. Voilà, on fewndo ɗo suumayee aroowo on, na farilla e hoore makko. Ko suumayee feƴƴuɗo on woni farilla e hoore makko. O anndaa si tawi suumayee aroowo on waaway mo tawde. Nii nii si o maayi ɗo, ko Alla lannditoytoo mo ko fii suumayee feƴƴuɗo on, naa fii suumayee wonɗo yarde on. Enen nii nii ka jooɗɗen ɗo nii, wonaa waajibi e hoore men nde en juulu subaka on, parce que subaka on heewaari. Alla no farli mo e dow men, kono ko si o tawi en. Si goɗɗo maayi fewndo ɗo nii nii ka wonɗen wonde ɗo, Alla lannditoytaako mo fii subaka on, ko lannditoytoo mo ko fii geeƴe ɗen e waktuuji wonɗi ɓaawo gaɗe. Innee mo ɗo yo anndu himo ronki, maa ñallal ngal no ɗumanni, yo eseyu taw. Haa o ndaara, o waawi, o waawataa tenugol. Boobo on alaa, haray ko muyna. Si tawi ko wonɗo e muynde, si tawi noon ko boobo wonɗo e yarde ɓira, haray dérangetaa mo. Haray yo eseyu ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, haa o ndaara o waawataa tenude. Après noon, si tawi noon o ndaara hannde kadi, si tawi ko honɗum accoyta soli. Kono wata o préparano suumayee wonɗo e arde mo hewtaari, o yejjita fii suumayee mo o ñawli on no ka daande makko. Ok. Jooni noon, par exemple ni, ɓayri min wonduɗo e makko ni, ko honno ni hara o waawata lan, parce que par exemple, hara ko ɓayri mi so no lan jokki mo, lan jokki mo, lan jokki mo, tun no aanini lan moƴƴa min tigi on. Jooni noon, mi, ko honno no mi waawata mo ni hara si tawi mi heɓay ni hara wona goɗɗo, si tawi lan waawi ni walla nde ni, par exemple, wona goɗɗo ni hara wallitoto lan, si tawi ɗum ɗon wonaa problème, wona won innugol ko wowlugol innde makko maa ko naatugol e vie makko privé. Kono ɗum ɗon hinaa ella, tawi jooni hara yewtugol mo jooni, ma lanndo lanndal ngal e tawnde ka o woni, ma yewta goɗɗo tawata mo waawataa yaltinde ngun ɗon, ɗum ɗon fof hara en alaa e muuɗum. Kono anndi ɗo jooni, nde suumayee on no aroya ɗo, hara ñallal ngal hino juuti ɓuri fewndo ɗo. Nde suumayee no aroya ɗo, ko telen wona 22 heures, 21, 22 heures moins huntoyte. Fewndo ɗo noon ni, ko 20 heures e goɗɗum wona e honno futuro wona juuleede, 20 heures 30, 40 ni. Haray toujours kay ko ñallal ngal woɗɗi o, ko ñallal ngal woɗɗi, maa ko ngal raɓɓiɗi, ko yo essayi taw haa o annda o waaway hoorugol, ma o waawataa hoorugol. Ɓay na médecin ɓe ɓen inni wata o hooru, o jogaaki certificat wonde ma wonde wata o hooru. Wala no gasa kadi hara ko so hooraali noon jooni, o inno ko arata o yoɓoya. No dagi. Kono wata o innu tun himo ronki hara o ndaaraali taw. Ko ɗum noon ɓuri e moƴƴude. Min ko ɗum ɗo noon min jooni noon si tawi noon o jaɓa, o hooraali jooni, si Allah tawnii mo, tawnii men fof. Hara noon omo yoɓitoygol ngol no, ko honno ɗum noon so o yoɓiti hara no moƴƴi. Jooni so o salike hoorugol ngol ɗo fof, yehi haa suumayee on hewti aroowo on, Allah tawnii en en fof, o hoori on noon. So o yoɓitoyay oya ñallal ngal o yoɓiti o, o yiltoto o eta kadi. Ok. Heddi o waɗay ko wiyetee kon penalty. Awa, faami kam. Ñallal bee so hoori ngal o etanay ngal. Ñallal bee so hoori ngal o etanay ngal. Si on ɗo haray wonti hannde kadi sabu welsindaare, ko ɗum haɗi o hoora. Amma noon si tawi hara hinaa sabu welsindaare, si o essayi jooni hoorugol ngol, o ndaari o tawi o waawataa townugol, hara himo muyneede, maa ɗum hara himo faible moƴƴa, o accirii sabu ɗum ɗon haa tuma nde o hettoyi cellal makko ngal e doole makko ɗen, ɗon o yoɓitoyay tun hannde kadi ko o ñawlii kon, haray etugol fawoyaaki mo. Awa, on njaaraama boy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴere. Amiin, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usay no jentiɗo. Awa, Oustaz en alaa toon? Alhamdulillah, yedde Allah, ɓe ngoni e jam. Jam tun? Naam. Naam, haray on weltanaama e ustaasaaɓe waajiiɓe men ɓen. Allah newna men, men jogitoo men waɗa ko ɓe waaji kon. Inchallah, en weltanike ɓen fof meɗen, yo Allah winnan ɓe baraaji. Allahumma amiina. Naam, ɗo mari question an on ko no woniri ɗo ni jooni, innaama on tigi ka woni wo, ka woni ko yo janto innde Allah. Naam. Hara si tawi rewaa ko sonnaajo maa ko duhiiɗo, hara ko jommbindirɓe. Si wonii ko sonnaajo on tun hittini fii dewal ngal, jantoto fii innde Allah, kono hara gorko on hittinaa, maa ko gorko on hittini fii muuɗum, hara sonnaajo on hittinaa hay fii jantagol innde Allah, haray ko honɗum on ɗon kañum kadi duwaa waɗugol hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo? Mi anndaa si faamike. Naam, jooni so tawi hara jooni ko debbo on tun woni ko tinni, gorko on haajaaka, maa hara gorko on no tinni, kono debbo on kañum haajaaka. Naam. Jooni haray ɗon ko wallahu alam, ko Allah anndi woni sawabu on e nder muuɗum. Haray gorko on, si ko gorko on woni ko tinni, debbo on haajaaka, haray gorko on heɓii ka waɗa da'awa. Si ko debbo on kay tinni, gorko on haajaaka, haray debbo on kadi heɓii ka waɗa da'awa. Haray o heɓii ka o waajo. Allah ɓayni ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko winno, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Fuɗɗor taw gorol ma ɓurngol e ɓadaade ngol tan. Haray gorko on ko yo anndintin sonnaajo on. On anndi no woodi ka ɓe maaki, wo yo Allah yurme on gorko immiiɗo jemma juulugol haa gayni, o findina ɓeyngu makko, ɓe immoo ɓe juula. Si debbo on salike, yo ɓuɓɓin junngo makko ngon haa o gayna, o fitta ka yeeso debbo on, fii yo debbo on waaw fingol. Si tawi kadi ko debbo on kadi immi jemma, wo yo Allah yurme mo, o findini moodi makko, ɓe immi ɓe juuli. Si tawi gorko on waawaali immaade, o huɓɓina junngo makko ngo, o fitta ka yeeso gorko on. Donc, koteeji ɗin ɗiɗi non. Masalan, si hewti jooni ka mbalndi, ko gorko on adii annditugol du'a janngeteeɗo on, yo janngu mo o feññina, debbo on kadi nanora kan kadi o anndita. Si tawi ɓe finu jemma, maa ɓe finidi, on ɗon kadi jannga towna fii ɗo ɗo yaa fii yo anndintin mo. Ko ɗum si yiyoton ni goɗɗo si tawi o iili haa o gayni, ko yo feññin o inna alhamdulillah. Fii wonɓe ɗon ɓe yo ɓe nanu, ɓe fof ɓe duwanoo ko ɓe inna yarhamukallah, kan kadi o yilto inna yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Haray non waajagol naa ñande wootere, naa yontere, naa lewru, naa hitaande, naa duuɓi tati. Ko yo on tigi jokku fodde tigi tigi on ella on o iwaari, naa yo on tigi taƴo. Haray ko fawi gorko on, ko fawi debbo on, ko yottingol. Amma jaɓugol ngol maa peewal ngal, ɗum non ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. Goɗɗo waawataa fewnugol mo o faalaa on, Allah woni fewnata kala mo muuyani peewal ngal. An non, si tawi a yottini, haray a ittii ko woni e daande maako. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, wo so a yi'ii huunde añiniinde nden, wo ko yaa waylir nde junngo maa ngon. Ɗum ko wonande lamɓe ɓen, ittira par la force. So a waawataa ɗum non, ko yaa waylir ɗenngal maa ngal, ɗum ko karamokooɓe ɓen waajagol ngol. So a waawataa ɗum ɗon, wo haray ko yaa añu ka ɓernde maa, wa dhalika ad'aful iman, haray ko ɗum ɓuri lowde iman. Haray ko waɗɗii gorko on ko yo waajo, ko waɗɗii debbo on kadi ko yo waajo, o waajora kadi bil hikma wal maw'izatil hasana, hara o hawjaari, o siccaari. Yo anndu kala nde o waaji oya, si oya gollitiri, haray mo mari baraaji. Si oya gollitiraali, haray mo jogii baraaji. Wallahu a'lam. Naam, yaafoɗon de mi lanndito ɗon goɗɗum seeɗa. Si tawi no woni ara exemple on anndi hara ko wano menen sonnaaɓe ɓen, hara sa fuɗɗike wolangol duhiiɓe ɓen, hara ɓe sattinay ma, hara déjà jooni hiɗa huli hay wowlugol haa ɓe itta ma e laawol ka wonɗaa ɗon, hara hannden kadi a yi'ay palje ɗen ma hiɓe waɗa piiji, fanka ɗum tun, hara a hulu fii wota hawre, fii wota ɓe innu, an kadi a yiltoto e laawol ngol wonɗaa ɗon ngol, fanka ɗum tun. Haray no moƴƴiri non ka, haray on duwiraaka non. Ɗo ɗon haray si ko sonnaajo on, no woodi toon sonnaaji ɗi tanji saa'iiji ɗi sonnaajo on awlitanto. Hara himo anndi fewndo ɗo si o wowli, hay si gorko on o jaɓaali, kono o waaway mo heɗaade. O wowla ɗin saa'iiji ɗon. Wonde hiɗa yi'a ko añinii kon, hara naa fewndo ɗon duwaɗaa wowlude, ko yaa accu haa tammun heɓo wowla. Wonde kadi hiɗa wowlana goɗɗo, hara naa kanko woni ko wowlanɗaa, ko fii wonɗo takko makko on yo nanu. Ɗum ɗon fof no tawaa e hikmaaji ɗin kadi. Wowlana paykun kun, masalan jooni, yo paykun kun, taa waɗ ɗum ɗo, ɗa anndi ɗum ɗon moƴƴa, hara baabaajo on no jooɗii ɗon, ko fii yo baabaajo on nano. Hara paykun kun bonnaa hannde, bonnaa janngo, kun concernaa paykun kun. Ɗum fof no tawaa e hikmaaji ɗin hannde kadi. Amma non fii so tawii a wowlanii mo jooni, yahay haa waɗa pression e hoore on tigi, ko ɗon non on tigi ɗaɓɓata laawol honngol, e leer hombo, e saa'i hombo, e ko honno wowlirta. Ko ɗum Allah inni ka deftere makko, noddir faade laawol Joomi maa ngol, bil hikmati wal maw'izatil hasana. Hikma on ɗon ko ñeeñal. Ngal ñeeñal ɗon, ngal happaaka. Ko kala mo leere maa saa'i mo annduɗaa, so a wowlii fewndo ɗo marsay, ko yaa wowlu fewndo ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni hikma on ɗon. No mi jonniri misal ɗon jooni, si ko fayɓe njanɗuɓe ton jooni. Ɗa anndi jooni paykoy koy ɓadoo ñaamugol tun, hara ɗa anndi moodibbo on ko ñaamirta ko nano. Ina payko ɗa anndi goɗɗo ñaamirta nano, mo ñaamiri nano haray o hawtidi e seytaane. Moodibbo on nanora ɗon. Sifa wano waɗen mise ɗon jooni. Haray ko non woni on tigi haani waɗirde. Naa yo on tigi accita few ko yo wakkilo. Inchallahu, watta toronde Allah e hoore ɗum ɗon kadi. Hawnaaki Allah subhanahu wa ta'ala yelti ɓernde nde. Awa, on jaaraama. Allah windu baraaji, waɗa njoddi aljanna. Faaminaama. Amiin ya rabbal alamin. Fof men. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Naam, amen ɓuritande hikkiiɓe ɓen ɗon. Haray nanen ko min ni kon sarataaɓe en ni wondema faalaaɗo jentaade ka laptop, woɓɓe signalii men ga, ɓe anndaa kon ɗon laptop, haray ko ordinateur portable. Haray on yaafoto, min wowti ko ɓeynta ko nga laptop, ko ordinateur portable ji ɗin, si ɗon faalaa naatude ɗum ɗo maa ka ordinateur ji, inchallah. Haray udditana hikkiiɓe ɓen ɗon. E ɓe maaketeeɓe Alpha Oumar Diallo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, Oustaz no jenti on ɗon. Salamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Alhamdulillah, ɓe ngurde. Alhamdulillah, yedde Allah. Naam. Aray, min ko Allemagne ɗo mi woni, haray mbeɗen juulirde ko min won ɗo, ko juulirde ɗuma Turkiya mbe won ɗo. Naam. Donc noon kamɓe noon de ɓe so imam on gayni juulugo, wano so salmini ko ɓe fof salminta en même temps. So tawi noon haray on tigi kadi no waawi jokkirgol ɓe noon. Haa haray ko habbo am ɓe gayna so salmina. Haray ko moƴƴi kon e ko selli kon, haray karamokooɓe ɓen no inni, wo juulooɓe ɓen wo ko ɓe tato, wo haray ko goree imaamu, e miñan imaamu, e kotoo imaamu. Wo haray noon ɓee ɗoo tato noon ko mari julde wo ko miñan imaamu. Ko hombo woni miñan imaamu? Ko accayɗo haa imaamu on salmina, si salmina. On noon julde makko nden selli. Ko woni kotoo imaamu? Ko salminayɗo ado imaamu on salminde, on ɗon julde makko nden boni. Ɗiɗaɓo on ko salmindinayɗo e imaamu on direct. On noon haray ko ɓuri e jiccude kon ko labeede kon, ko yo accu haa imaamu on salmina salminaangooji ɗin ɗiɗi haa gasa, après noon haray an kadi si salmina. Hay so tawi luttuɓe ɓen fof salminay, an accu haray haa annda imaamu on gayni salmingol salminaangooji ɗin ɗiɗi, après noon si salmina. Wallahu aalam. Assalamu aleykum, jaaraama, Allah yoɓ on ko moƴƴi. Amiin, wa aleykum salam, e fof men, yo Allah yonde. Naam, mi uttande hikki ɓen noon, haray si woni 30 haray en hattay ɗo, inchallah. Ɓeɗo, inchallah. Ɓe naatirɓe numéro privé ɗo anonyme. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama de, ustaz. On jaaraama de, nala toon, miɗen ngoni ko jam. Alhamdulillah. Naam. Ono ko landal mi mari ɗo ɗe ko woɓɓe goo arno jannayno men ɗo, ɓe maaki wondema si goɗɗo no tiggi, on tigi no waawi memude tun sukundu wano ka salligagol, sukundu ka sera ɗo ɗe, way si ko gootum on tigi memi, o haray ɗon, ɗum ɗo yoni salligi hoore nden. Mi waddi noon ɗum ɗon e goɗɗo, on tigi inni wondema ko wo ko Shia ɓen waɗirta noon ɗe. Mi faamaali landal ngal moƴƴa, yaafo ɗon. Siki ka salligagol. Woɓɓe goo hari no janna men ɗo, men lanndii ɓe, si salligagol ngol hara on tigi no tiggi. Hara o ittataa tiggaare nden. Donc, ɓe inni wo, so tawi haray on tigi hay memi tun ɗo sukun ndun ka sera ɗo seeɗa ni, hay ko gootum on tigi memi, haray ɗum ɗo yoni salligi hoore nden. Mi waddi ɗum ɗon e goɗɗo, on ɗon inni lan wondema wo ko Shia ɓen waɗirtano, wo ɓen non ko non salligorta. Haray, yeru ko mi humpiti e muɗum kon, wallahu alam. Si tawi jooni hiɗon yaltude ka suudu mooɗon, haray salligee haa moƴƴa. So ngayni salligaade haa moƴƴa, tiggoɗon ɗon haa moƴƴa, haɓɓon ɗon haa timma. On anndi ɗon haray ittoygol ngol ka yaasi haray no metti fii ka. Ni ɗon haray hino sellana on haray hannde kadi ka maskoyon ka hoore tiggaare ɗon. Maa ɗum si tawii kadi hara on townu tiggaare nden, sornuɗon junngo ngon, maskuɗon hoore nden ɗon, hara hino waawa sellugol. Jooni mi udditande hikki ɓen ɗon. Naam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 1059. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On yiɗe jam Dieng. Ne jenti en ɗo. Alhamdulillah. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. No. Yaafe dara min mi fallandaade ko yowitii ka julde. Naam. Mi humpitike ɗe balɗe ɗo hari wondema jaka mo reedu mum yani tawa hara reedu ndun heɓaali lebbi 4, hara o tigi hatta juulida e kon ko rendu yani ɗon. Donc, min hari noon mi annda, mi heɓi yanu reedu jeego jokkondirɗum. Ɗum waɗi duuɓi 3, kono ɓa hari mi annda si reedu o tigi ndi yani hara heɓaali lebbi 4, o tigi juulida e muɗum. Donc, min mi alaano hari juulde on saa'i ɗon. Kono mi yeggitii tigi ɓaare waɗi duuɓi 3, mi yeggitii ko balɗe jelu mi wonnoo mi alaa e juulde. Jooni noon ɓa mi anndi, mi fala noon anndude ko honno ara mi yoɓitirta ɗum ɗon. Parce que ko reedu wootundu ndun mi anndi ɗum ɗon hawrutuno e suumayee, mi ñawli balɗe 11. Ɓa hari ɗum ɗon ko suumayee, ko ɗum ɗon tun woni ko mi maanditi. Donc, deedi jowiiɗi ɗin fof mi maanditaaki. Jooni noon hara ko honno mi watta yoɓitirde ɗum ɗon? Ɗon haray ko raɓɓinigol mi jaabo on yeru ko lanndi on kon. Hari on annda, Allah nanngitirta on kala ko on annda kon. Naam. Haray jogande waɗo, inchallah, so on ƴetti yaaruɓe ɓen innu ɓen on tigi yoɓitay julde nden, haray nani on tigi juulay, haray hannde kadi si yani timmaali lebbi 4, haray juule, inchallah. Amma haray ko feƴƴi kon, inchallah, on annda Allah, on annda Allah nanngitirta goɗɗo ko o annda kon. Naam. Jooni haray ɗum ɗon miɗo waawi wonde hara mi yoɓitaali ɗum ɗon, ne? No waawi wonde hara yoɓitaari ɗum ɗon ko ɓuri e jiccude karamokooɓe goo. No woodi karamokooɓe goo innugol yo on tigi hebbin waɗugol naafilooji. Kono noon anndi neɗɗo mo annda ñaawoore, karamokooɓe no yehi pecce ɗiɗi. Ɓe inni no waɗɗii mo anndugol, wo parce que o haanaa waɗugol hay huunde ka diina, Sinaa tuma nde o anndi ñaawoore nden. Ɓeyɗa inni ɓay tun o annda. Allah inni ta nanngitir men si men yeggitii ma men falji, ma kon ko men annda. Jooni si on ƴetti ɗo hari on anndaano ko fii honɗum ɓay on annda, haray ila ɗo hannde ko nawri yeeso si arii waɗugol, haray juule wonande yaaruɓe ɗon ɓen, wallahu aalam. Na hen ɗo jooni on fuɗɗitoto ɗo yoɓugol ɗo baɗɗe 40 ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray ko jicci kon haray fii yoɓitugol julde nden karamokooɓe no lurri e muuɗum. Wallahu aalam. Awa, yaafay kadi min ni ko ko yowiti e waɗugol zikrillah, walla si tawi wono ɓe ara o tigi, ɓe inna e o tigi o janto saa'i wo ko o tigi watta, walla jooni hara o tigi hino e golle. Donc, iɗa faala noon jantaade innde Allah nde, iɗa jantaade ɗon, kono iɗa gollude kene hara hakkille ɗen alaa, iɗa ka gollata ɗon, mais hatta wadde astaghfirullah, ma la ilaha illallah. Donc, mi nani woɓɓe noon no wiya ko hakkille o tigi de woni e ko woni o wolde kon tun o heɓata baraaji. Jooni noon ɗum noon hara ko selli noon, hara ɓa hara iɗa occupé. Kene hakkille ɗe wonta e ɗiɗi, kono ɗa jokki tun ɗa wadde astaghfirullah. Donc, hara o tigi heɓay baraaji e ɗum ɗon, ka si tawi woni hakkille ɗen jottinaaki e ko wonɗa e wolde kon, a heɓata baraaji. On heɓay baraaji e muuɗum. On anndi fulɓe ɓen ɓe maaka e wo ndagaaje ɗen, ko e woopooje ɗen fiɗooje ɗen kadi heɓotoo. Naam. O nana ngal pulal ɗon ne? Ala, on anndi so on fampike ɗo buy, no gasa ɗe buy ɗe woopa. Kono e nder woopooje ɗon gootal ton fiɗay. Si gootal ngal fiɓi, haray on heɓi ko faalno ɗon kon. So on waɗi astaghfirullah laabi 10, e nder laabi 10ji ɗin fuu, tawi ko ɗi jowiiji ɗi woni hakkille mo ngalaa e muuɗum, haray jowiiji ɗin hakkille mooɗon no e ɗum. Jante innde Allah nden, wata ɗenngal mon ngal seeru, hara hingal lobbi e jantagol innde Allah. Kala yeru waɗon maximum etoɗon hattirde e etagol, hara kala konngol ngol wolton hakkille mooɗon no e muuɗum. Amma noon si tawi alaa toon, ɗum noon hatta innugol jooni ta haɗu jantagol ɗum innde Allah. Ko ɗum si yoto ni waktuuji farillaaji ɗin, naafilooji no jokki ɗi. Goɗɗo daroto ɗo juulugol, kara han o juulirta haa o salminoya waktu farilla on, hara hakkille makko ɗen iwaare e julde nden. Jooni noon ko juuleten naafilooji ɗin kon, ko ɗin baraaji ɗon ƴettete timmintiniroye haray kala ko manque e waktuuji farillaaji ɗin kon. Awa, Oustaz, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amiina. Si ɗon ka nder train, si ɗon nder ka avion, si tawi hiɗon ka nder golle mooɗon, si tawi hiɗon ka hoore laawol, si ko onon tun woni e seppude, si tawi hiɗon waali, si tawi ka nafakaaji no woodi janngetee, si on tigi ado fuɗɗaade nafaade, si gaynii kadi, ɗum ɗon fof haray jante innde Allah. Kala nde annditi ɗon, so waawi astaghfirullah, ma la ilaha illallah. No woodi hadis ka Nelaaɗo sallam maaki, wo kala nde neɗɗo wi subhanallahi wo, wo Allah tutanay mo leggal ka nder aljanna. Naam. Inchallah. Wallahu alam. Naam. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, jooni mi lanndoɗo lanndal sakkitoral ngal, ɓay woni 30, inchallah. Ɓee ɗo wo wondema ko sonnaaɓe wo, kono seytaane no sowinsina ɓe muraadu moƴƴuru nde ɓe immi juulugol wo, si ɓe salligike, hara ɓe waata marde salligi, kene ɓe salligoto laabi ɗiɗi, tati. Si ɓe juulde kadi hara hiɓe ɓitti ɓe, ko ɓe, donc kara hamɓe juulirta, kono si ɓe gayni juulde, ɗum ɗon accita ɓe few, ko tuma ɓe immi ɓe fuɗɗi salligoyaade o, ɗum ɗon kadi arta e maɓɓe. Ko honno noon kamɓe ɓe gerdata jooni, parce que ɓe salligoto kene laabi tati, nayi, kene si ɓe juulde kadi hara ɓe ɓettini, hara ɓe waata neeɓinde juulde nden. Mi sikki ɓe sikkitoto woni so tawi henndu yalti ma yaltaaki. Non, wo yaltay, mi lanndino ɓe. Ah, yaltay few, ɓe nanay hito mum. Mi lanndino ɓe de si yaltay, ɓe inni wo yaltay, wo henndu yaltay hara chaque fois. Ɗon ko piiji ɗiɗi woni non. Si tawi jooni hara ɓe sikkitoto woni, wata ɓe taƴu julde maɓɓe nden fodde ɓe nanaari hito henndu. Amma noon si tawi hara yaltay tigi tigi woni, hara ko nawnaare wondi e muɗum, ɗon hay si tawi hara hiɓe juulude si yalti, wata ɓe taƴir julde maɓɓe nden sabu muɗum. No woodi woɓɓe gon ton hara ko nawnaaje yaltugol henndu, hara henndu ndun yaltay ɓe yiɗi ɓe yiɗa. No woodi woɓɓe gon ton hara ɓe wondi e nawnaaje, hara ko nawnaaje bawle. Coofe ɗen ɗe yaltay ɓe yiɗi ɓe yiɗa. Sifa ɓee ɗoo ko yo ɓe accu haa waktu on heewa net, ɓe yaha ɓe salligoyo. Hay si tawi e nder ko ɓe salligotoo kon, maa e nder ko ɓe juulata kon, henndu ndun yalti, maa bawle ɗen yalti, ta ɓe taƴi julde maɓɓe nden haray fii ɗum. Farluɗo julde nden e dow maɓɓe, ko on kadi addi nawnaare nden e maɓɓe. Allah jaɓanay ɓe ɗum ɗon, sabu hinaa e sabu faanande maɓɓe. Wallahu aalam. Naam, Oustaz en. Awa, mi sikki hannde hatten ɗo, inchallah. Naam. Ɓen Umar e Hajja Umar en, non téléphone maɓɓe on ɗaanike. Kono ɓe naatiri ɗum on email on ɗo, mi anndaa so tawi laaɓay ɗo moƴƴa. Jooni waɗa noon en, jarna noon en ɓe ɗon, waɗa noon en du'a ɗon. Inchallah, haray hatten ɗo hannde. Gasi, ella ala, inchallah, ɗo haray ko adii kon taw en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah duumin en hara koye sifa ɗi darsuuji ɗi, hara kon ɗo nafiranteeji men ɗi. Haray kamɓe Hajji Umar kadi waɗan ɓe yewtere nde, mi torike Allah rabbul ibadi on. Yo Allah waɗ ɗum ɗo ka mandakewal maɓɓe moƴƴal, ñande innete ƴetti niɓɓi. Ñande tawata jawdi nafoyta, ɓiɗɗo nafoyta, hara ko on tawoyɗo ko nafoyta o nden ñande ko on yaafa ko Allah e ɓernde hisunde e shirku. Yo Allah waɗ ɓe ɓen ɗon kadi hara ko hisuɓe e shirku. Yo Allah ɗuɗɗin sonnaaɓe sifa ɓee ɗo, waɗanay ɓe en yewtereeji. Hara en heɓay sonnaaɓe jannayɓe sonnaaɓe, heɓen duhiiɓe jannayɓe duhiiɓe, heɓen fayɓe jannayɓe fayɓe. Hara sonnaaɓe ɓen kamɓe waɗindiranta bayanaaji hakkundeeji maɓɓe, mokobaaɓe ngowandira bayanaaji hakkundeeji maɓɓe. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ɓee ɗo. Haray miɗo encourage kadi sonnaaɓe ɓen foppu kadi. Kala wawɗo yottingol goɗɗo yiyata ko fanɗi o, yo wakkilo. Haray suusugol ngol no buyno ton, haray no woodi, kono ko be on tigi suusa. Ko sa waɗi nde wootere, a waɗi laabiiji ɗiɗi, si cuucal ngal ara. Haray ko ɗum ɗon mi encourage so jama o fof, inchallah, mo be yo wakkilo, gollira maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walaw aya." Yottinanee lan hay so tawi a aya gooto. Yo Allah waɗ en yottinirayɓe fii Allah. Yo Allah waɗ en hara ko wonɗen jannude kon e ko wonɗen waajaade ko fof, hara ko sabi Allah wonɗen waɗirde. Yo Allah woɗɗintin golleeji men ɗi fof e shirku, e yiingo, e nani nani. Yo Allah dandu en e sirkangol mo hara hiɗen anndi. Yo Allah dandu en e sirkangol mo kadi hara en anndaa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Awa, on jaaraama, Oustaz, onon kadi albarka buy, yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Neyno Mariére, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Hiɗon nande men? Hajja Oumar Yero? No, ɓay ko email ɓe naatiri ɗo, fayda ɗuuɗata jaɓude. Gasina problème jooni. Si tawi haray ɓe nande, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, en torike Allah, yo Allah lanɗo weltano ɓe. Haray ɓe jaaraama, albarka buy, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ko mandake maɓɓe. Ñande woni ɓe waawana hoore maɓɓe. E haray sonnaaɓe no Oustaz maakiri noon, sonnaaɓe luttuɓe ɓen kadi waawɓe ɓen waɗande en, ɓay sonnaaɓe no woodi waawɓe yewtereeji. Haray kamɓe kadi ɓe courageama yande sabi Allah naatugol kene kene e waɗana en yewtereeji ga, inchallah. Ɗum ɗon kadi ɓeyda courageude sonnaaɓe luttuɓe ɓen kadi no ɓeyda wakkilorde fii janngugol ngol, inchallah. Haray musidɓe julɓe, no anndirɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu lanɗo on fottindin en e foppu meɗen ka Jannatul Firdaus. Haray min weltike muraadu moƴƴuru, min jarni e waɗanɓe en bayana ɓen, ɗum ko Hajja Oumar Yero en, wonɓe Espagne ɓen. Haray min jarni Oustaz en kadi, wallitiiɓe en ɓen ɗo kadi, min jarni kadi Oustasiiɓe men ɓen fop, e wonɓe waɗande en yewtereeji ɓen, en jarni kadi auditeur ɓe ɓen fop wonɓe jentaade e bayana laawol kisal on. En torike Allah, yo Allah hisin en e fof meɗen. Haray no anndirɗen noon, e no mi yewtiri noon naane wondema ɓe alaa waawde naatirde ɓen téléphone, ɓay buy hannde kon tatti lan ɗo ari alaa waawde naatude. Haray si ɓe mari ordinateur, ma ɗum hiɓe mari laptop, ko ɗum woni honno, ordinateur portable on, si tawi hiɓe mari ɗum ɗon, haray hiɓe waawi contactude sagataaɓe ɓen ka laawol kisal, ɓe anndina ɓe ko honno ɓe naatirta, haray ka ɓe naatira ɗum ɗon kadi. Inchallah. Haray min annditina programme ji ɗin ɗo, yo mi jonnu numéro ji sagataaɓe ɓen ɗo. Haray e jumaaje ɗen fof hiɗen mari bayana e 21h30 l'heure français on, inchallah. Haray e sina e juma sakkitorde nden, si docteur Mamadou no naatude ɓen ɗon, haray ko 23h l'heure français on, inchallah. Haray bayana on waɗata haa l'heure on change kadi, inchallah. Haray e teneje ɗen kadi fof hiɗen mari bayana rediffusion, haray e 19h30 l'heure français on. Haray e talataaje ɗen kadi hiɗen mari darsu Oustaz Issa Sall on, Al Mubadir Mufidati on. Alkamsa kadi hiɗen mari darsu Oustaz Abdallah Birksel on, e Matinuddini on. E kañum ma e jumaaje ɗen, haray inchallah, haray ɗo min anndintina on kadi fii groupe sonnaaɓe hisuɓe ɓen, e laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, wonande sonnaaɓe faalaaɓe tawtude ka groupe aji ɓen. Haray groupe no créa ga fii sonnaaɓe. Haray darsuuji kadi haray no heewi ton, darsuuji buy haray no ton, fuɗɗotooɓe e muutiiɓe seeɗa. Inchallah, haray ɗo min invité on ton e groupe aji ɗin fof, hara gooto wonaali feere, groupe aji ɗin no ɗuuɗi jooni, muraadu moƴƴuru, haray ɓattoɗen groupe aji ɗin. Haray ko nafoore tun woni e muuɗum, haray groupe laawol kisal on no ɗon, groupe Rawdatu Nisa'il Mu'minati on kadi no ɗon, e Ɓantal fii Islaam kadi haray no ɗon, e groupe aji heddiiɗi goo kadi, haray yo kala ɗaɓɓu groupe ko naatira, ɓay ko fii Islaam wona ton. Inchallah, haray ko nafoore tun wonani en nder ton. Haray milan jonna ɗo e Numéro sagata ɓen ka laawol kisal, haray numéro Mamadou Aliou Bari, haray on ɗon ko 0032, numéro Belgique, 49 71 18 011. Mi fillitoo mo nde wootere, ko 00 49 71 18 011. Ko numéro Alpha, numéro Mamadou Aliou Bari on non, numéro Alpha Omar Diallo on ko 0032 49 28 19 65. 0032 49 28 01, mi falji, yaafe. 0032 49 28 01 965. Haray ko numéro ji sagata ɓen ka laawol kisal non, si tawi faalaaɓe waɗude application FCC on, free conférence on, fii naatirgol téléphone ji ɗara ko ordinateur o ti naatiri, ma faalaaɗo naatirde laptop on, ko ɗum woni ordinateur portable on, ma ordinateur ji ɗin, haray on contacta e sagata ɓen ka laawol kisal, inchallah. Haray wona numéro an on min, wona faalaaɓe tawtude ka groupe aji ɓen, haray numéro an on min ko 0044 79 83 28 17 16. Haray ko numéro an on non. Haray on njaaraama, musidɓe julɓe, min weltike, min torike Allah, yo Allah weltano en, en fof meɗen, yo Allah naadu en, en fof jannatul firdawsi. Haray min weltike muraadu moƴƴuru jooni, haray hatten ɗo hannde, inchallah, ɓe yimɓe buy hana no ɓuri 50 no lutti ɗo lanndinooɓe question ji ɗin. Kono haray on yaafoto haa yontere hannde kadi, inchallah, ɓay haray jumaare be bayana no woodi. Haray yontere hannde naatol law, onon kadi waɗon *61 on hara ade jaabeede lannde mon ɗen si feƴƴen e woɓɓe goo. Inchallah, haray on njaaraama, yo Allah okku en weetugol e jam, waalugol e jam, inchallah. Haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol.